Finding me the while you love them day. Te an odo projet mo kala en kaldi dum boya aduna an koyma heddi min hanni minima ko Allah wi ko wonken tuwa wadde kon kala ko debbo wadana gorko mudum e der suudu bere wadan ma wadan min tan woni sukara ma fuf tapito an andi ko jimi ba nabbi ma ha do tilna ma ha des ta min wadi hen kashe esam tan atan esam tan Parce que ce genre de parole, tu vois. C'est ça. Ouais.